¿no? ¿Cuánta representación, Fulme? Pergano. ¿Verdad? Pergano. Vale. Pergano. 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 Aron andi pour mi haltana on toujours ha labon ha laba burda labde ha fewa dum do wite pergal pergal dum non ala ko wadante no bawo do si wana lamdo wala sindi dum wite pergal wana mo kala wadante no dum ko ko mawni won do e ciosan pulaa ko ko mawni ko ko nyaato je yubba dum ko golle wadde dum do ko golle landi wadde ko ko tekti ko ko mawni e ciosan fulbe wondo andi don non dum wite ko pergal si don yawti o halani on nane hala koroñ dum do kadi on yi ngendo koren ko koren spécialement pula ko ko kambe yubirtani koroñ pour ciosan mabbe e bangue sebe wada tuture wala sibe wada kafu wala e ko way non fof ko ma dum do fignine dum do hollire parce que ko ciosan mede dum non ciosan mede no ko ko mawni si mawni ko si en mawni ni mawna si en mawni nani ala ko biya ala mawni na donc non o don nyaaga mawni ni ciosan men dara no den leñol mede mawni ni ciosan mede dara no den leñol mede hala men kadi daroden hen parce que koko mawni ena laɓuni hala men halen pular meɗen wonen ko wonɗen ko ko en fulɓe wurtinen cosan meɗen wurtinen cosan meɗen eyyi si ɗo yawti joni e toujours guerɗo ko korel simple guerɗo non korel ade duuɓi ɓawo ko ɗum ɗo wonno ko yarirte kala ko yinnoɗo yarde koye no guel korel ni debbo fof ne heefi ha rawni dawɗi ha laaɓi haysa heeɓi koɗo tettuɗo ko ɗo wannaɗamo ndiyam walla ɓiranam walla kosam koye koye ɗo koroñ dane hoy laabkoye ɗum noon koko mawni kadi won ɗo par ce que koko cosan yimɓe fof andi ko cosan won ɗo par ce que ɗum ɗo anduɓe ɓe fijirtani tefuynani kadi par ce que mi andi ko cosan ɗum noon wurtinen cosan meɗen si don yawti woni dum do ñerdel ñerdel non no joni e fadare meden joni ñerdel woni lonti puddu bawdo sa yara kosam wala da yara birada wala ko way non moni en ko ma hutoro ha dum do ko wite ñerdel ko e joni non aduna o ko woni ko ko sansare tan adum atata mo sansude parce que sen ngijiti ciosan meden sen yejjiti cosan meɗen ɗum ɗo fof o lenoto sukaɓe men janggo nanat kono ɓe yiyata kono sen hutori en mofti en wurtini kamɓene janggo siɓe ari tawade ɓe farnora ɗum ɗo ɓe mantora ɗum ɗo ɗum ɗo ko cosan amen ɗum ɗo ko tawti amen ɗum ɗo ko mawɓe amen koɗo hutorano ɗum noon enen foof daroɗen wurtinen cosan meɗen eyyi joni noon e ruttoɗen kadi e programme meɗen o ha yesso seeɗa kadi ɓe wawa hollude en goɗɗum kadi ko wona ɗum ɗo ɓe yaaɓe heɓiloyo